inyandidaka hayo malalamen hayo danyalamen hayo buralamen dinyandidaka hayo malalamen en jokkat ha joni woɗɗade daka haalen ko Abi Samon siyam Abi Samon eɗen ciftora ceerno Adama ñang machallah bisimilla ceen Sarif alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Ahmad Sambalo hande de o subaka weli de machallah wallahi o subaka weli ceerno Adama machallah tabarakallah wallahi o subaka weli ceerno Adama ko neɗɗo suufiyanke ko neɗɗo jankinkiniɗo neɗɗo jankinkiniɗo neɗɗo mawɗo kawniɗo cuuɗiɗo nokku Abi Samona ko ɗon min mbiyata markazul ilmi lil awlad ko nokku gandal ko ogirde gandal kanko lasli makko ceerno Adama ne ñande namdotomomi garmi hono oɗo saaha mbimami an kam miɗa ƴeewa haqqille o to tolni mbimi ceerno Adama an oɗo saaha hol waktu mo gonɗen o wi kam ko beetawe mbimami holno mbiyetemi o wi Mouhammad Saïd bi Sharif Al Hassan mbimami holto janggumi o wi Alhaji Mouhammad Saïd janginma kañum nema ni foti tawmi o majjani on sanga noon puɗɗumomi namdade question on mbimomi kanko holto o daña o wi ko daara halayɓe mbimomi holnden hitande o wi ko 1918 Sharif Al Hassan heccirnomo ko hitande wotere kanko noon e ceerno Mouhamadoul Bachir Sall mo kalɗen ɗa nane o kamɓe goni ɗumane ene wiyete giƴiraɓe kanko ne kadi jinnaɗo makko o ko Mouhamadou Boubou o jangi alqur'ana ko sakkiti ko koto ceerno Ibrahima Belli Kanel on ne kadi ceerno Ibrahima Belli Kanel lasli mum ko gollere o andodiri e ceerno Sidil Hadj Ahmad Saïd radiallahu taala anhu kanko ceerno Adama to Abi Samona en 1955 on sanga noon ceerno sinci Abi Samona en 1957 kankone kadi ko ɓi kaw mum ceerno Moussa Niang masalan ko ɓe denɗiraɓe omo jogui e makkone kadi enɗam goɗɗam ɓallodirɗam e ceerno Moussa ne jogui e makko enɗam gonɗam ɓatnirɗam e ceerno Adama taw wona ko kalɗen ɗo ko kanko ceerno Adama ko neɗɗo mo ganduɗa o kanko woni muñɗo deeƴɗo barkinɗo o renni alqur'ana yimɓe hewɓe e hohoɓe hay ɓiɓɓe ceerno ɓe ko heewi kanko renni ko Allah ko e makko ndeni alqur'ana moƴƴini alqur'ana mbaɗi hen janggi hen kaɓorɗe tampani yaade ha nokku goɗɗo ha goɗɗoya ɗon tan ɓe jangi ɓe moƴƴini ɗon bindol ɓe moƴƴini ɗon jaltingol karfeje ɗe eyyi alhamdulillahi rabbil alamina o ɗaccino ɓiɓɓe kanko ceerno Adama biyeteɗo Mouhammadou e Ahmad Tidiane e Abdoul Aziz omo joguino sukaɓe ɗiɗo woɗɓe ɓiɓɓe ɗiɗo Sharif Al Hassan goɗɗo on ko Sharif Jalaluddin eɓe ganduɗa noon ndenino alqur'ana e makko ceerno Baro ɓi ceerno Abdoul Aziz ceerno ɓe amnano wiyete ceerno Baro ɓi ceerno Bocar Hassan e ceerno men ceerno Jalaluddin e Ahmad De e Ibrahima Juude o noon adi rende alqur'ana e makko taw o ceerno Ibrahima Juude o wi jangi to makko to yaltiɗo makko ɗo e école makko e duɗo makko ngal ceerno men ceerno Siraji Papa ceerno men ceerno Ibn Omar Bayel ceerno men ceerno Abdoul Halim ceerno men ceerno Ahmad Ammar ceerno men ceerno Allal ceerno men Sharif Al Hassan ƴeew ɓeɗo fof ko ɗon ndeni alqur'ana ɗum waɗi kanko ceerno Adama yo Allah yomo moƴƴere yo Allah waɗ barke ko ɗacci eyyi alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗo ɗum ɗo woni gurdam Abi Samona machallah ko noon tigui rigui bandiraɓe machallah weltama nanama famama alhamdulillah rabbil alamina weltare mawde e nde ɗo te yewtere yuɓɓude faydinde barkinde hewde moƴƴere hewde baraji hewde nde ganduɗa
kala keɗiɗo en heɓa hen ko ganduɗa ken naftoro e nder gurdam muɗum ceerno Saru Musa ñandidaka hayyo malala men hayyo dañala men hayyo ɓurala men ɗi ñaldidaka